لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المؤلف رحمه الله: المجلس السابع في فضل تلاوة القرآن. جودة الرجال دبرها جودة لدور سومه هابر الجنب في القرآن. kala dewal fu wodi ko ɓurdata dewal gongal feere e rewrugo allah be jangugo qur'anu bo ɓural mum. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Gettoje tabitani allah salatu maako e jam maako tabiti dow nulaaɗo maako e dow aalu en maako e sahaba en maako. ɓaawo man fa hada bayanu fadli lqur'ani l azim. ndaɗo wanginki ɓural qur'an wura teddunde wa fadli tilawati wal iksari min dhalik e ɓural jangugo qur'anu e ɗuɗɗinki janguki nde. fa inna alqur'ana huwa kalamullahi subhanahu wa ta'ala. ande qur'an wura nde ɗum wolde allah mo seni e ɓangare wodani alladhi takallama bihi haqiqatan wa sami'ahu jibril. allah wolwiri be maare dow goonga malaikajo jibril bo nani allah ɗo wolwira be maare. wa tahammalahu min indi. malaikajo jibril jaɓide daga to allah. wa ballagahu li muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wahya. nden o yottinanide muhammad mo salatu allah jammu ɗum tabitani wahyu. wa ballagahu muhammadun sallallahu alayhi wa sallam li ummati. muhammad mo salatu allah jammu ɗum tabitani kay mbo yottirani ummatore muɗum. watanagalathu ummatuhu jami'an ba'da watanagalathu ummatuhu jilan ba'da jil. ummatore maako bo jabtiri qur'an wura nde daga to maako jamanu ɓaawo jamanu. fa huwa kitabullahi alladhi la ya'tihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfi. qur'an wura nde ɗum deftere allah defere waranta ɗum yeeso mum ɓaawo muɗum ko yeeso muɗum. goɗɗo fota e ɓedda qur'anu ko har feere ɗum tabita, fota bo naqisa qur'anu ko har feere ɗum tabita. tanzilum min hakimin hamid. jippinaade daga marɗo hikima gettaɗo. wa huwa alhuda wannuru walfurqanu waddiyau warrahma. qur'anu rende kayre woni kanda, kayre woni annore, kayre woni sendirore hakkunde googa e fewre, kayre woni jaygol, kayre woni innayi. wa huwa siratul mustaqim. qur'an wura nde kayre woni ɗatal goosinga. takaffala llahu subhanahu wa ta'ala bi hifzi. allah mo seni e ɓangare o waɗani o sangake be reynuki nde. fala yatatarrabu ilayhi abasun wala tahrifun wala tabdilun wala taghyir. torƴata yotta hen maare fijirde malla sanjuki malla waylititki. bal yabqa kama anzalahu llahu subhanahu wa ta'ala li hidayati lkhalq. acina qur'an wure nde nde horan bano allah mo seni e ɓangare wodani jippini nde ngam dalila handago takde. qala ta'ala. allah ɓangiɗo wi ba'da a'udhu billahi min ashaitanir rajim: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. allah seniɗo wi inna minon, nahnu minon, nazzalna dhikra min jippini qur'anure. jikru haɗo ɗo inde nder inɗe maare. qur'anu ɗo mari inɗe muɗum ha nder muɗum ko ɓurata 15 modi ɓe anduɓe qur'anu wi. to zikra haɗo ɗo ɗum inde nder inɗe maare. wa inna lahu lahafizun. minin ɓe wallahi min denoɓe nde. anduɗo luga arabiya, anduɗo balaga, to jangi aya ka andi fakar wala mo foti wondugo qur'an. ayi inna nunu azama wari haɗo. nden nahnu allah siniɗo waddiri fahinta ɓe bana jambuni. nazzalna wari ɓe siddere fahinta. wa inna lahu lahafizun. inna haɗo nden lahu ɗo fahinta nden lahafizun. andinima qur'anure nde wala mo foti wonnugo nde sam. faɓɓayi ɗo a yiyayde goɗɗo fuɗɗi no wayi ha waɗa goɗɗum feere sey warti o ɗo ñukkono nonna
فيبقى كما أنزله الله غضا طريا إلى أن يرفعه الله في آخر الزمان. قرآن ولن هرن لوتان دون كاير من دون هسرة أنما بجونتا جونتا on جيبي ها الله بغي دو بامتان درغا جمان دنيا توارتي مغو الله بامتان قرآن يند قرآن بامتان مكا عندي فكم مسلم بوريك ni qur'anu rende nde ɗo hori heccere bannode jippiri raaruɓe an ɓe hoorema nde jannguɗa qur'anu fu a tamma jonta jonta a fenide janngugo se belɗuma nanduɗa wona a jangi a wowi faɓɓi ɗo jotta kande sakmitiyama woda sam a yiyay bolle yimɓe duniyaru na goɗɗo taƴagi mon ɗo yima ɗum weli ɗo fottani yimɓe fat jonta ni ngol ƴaawi jamanu way sali se ta a feere fay amma qur'anu heesi Quran ɗo nde a jangi nde fu a tamma ba jonta jonta nde jippi banni seedata kadi ha ragare jamanu allah seniɗo ɓamtanɗe fa innahu fi akhiri zamani yurfa Quran ore nde ragare jamanu ragare duniya to waɗi timmugo nde ɓamtete wa min suduri rijal non noonna fa minhu bada daga to allah nde fuɗɗi ha hunde man fuɗɗi ɗon nde lortoto nde qur'an man fuɗɗi ha allah ɗon nde lortoto en mako ragare jamanu anzalahu llahu azza wa jal allah jaaliɗo mawɗo jippini nde wa ilayhi yaudu fi akhiri zaman ha mako nde lortoto ha ragare jamanu fa yurfa'u min almasahifi wa min suduri rijal qur'an ɓamte ha mushafuje ha defte qur'an man deftere en mari ɗo rewi buuli mere a maɓɓitade qur'anu woda bindigo woda ha ɓernde wonɓe woda ha goɗɗo janga woda andinima yaake man yimɓe kandi acci hutinirgo ɓe ma kalas qur'anu moyte ha ɗereji moyte ha ɓernde fu warta ko jangi qur'anu ngo wawi qur'anu ko goto woda hey jom hakkilo andi to tawama yaake ɗum waɗi banni kam masibo wujidi dey فعن ابن مسعود رضي الله عنه قال ليسرين على القرآن ذات ليلة ولا يدرك آية في مصحف ولا في قلب أحد إلا رفعت عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وي والله قرآن دين تجمار ولا حاولت آية كون غوتا أتتاك ها دفتر آية كون غوتا أتتاك ها برد وربه وين أبانتام حديث ونوفي يقول أخرجه الدارمي ورسل يقول حسنا مرمون تيما حديث وبجنة تتمت تتي يجفن لناي يتتم وذلك عند قيام الساعة ndey qur'an de bamtata banni ha musafu de wala ha berde worbe de wala wa dhalika inda qiyam as-sa'a bolwanu do yake darago dal فما دام هذا القرآن باقيا فالناس بخير تونيني دو دومي قرآن ورندن دون ndeka yimɓe ɗo wondi ɓe hayru yarji'una ilay ɓe lortoto heedi maare wa yaktaduna bihi ɓe jabtoto nde wa yamaluna bihi ɓe kuran ɓe maare wa yahkumu baynahum nde hiitoto hakkunde maɓɓe ko wa yuhkamu baynahum nde hiitire hakkunde maɓɓe fa ijaru fi afasadat allah to qur'anu re ɓamtama kay yaake tage hoji woni nasalullah alafia en to allah hisneki wa halla bihim damar yirbuki hoɗanaki ɓe jotta kam kuje pat fu sat wonna tan ɓerde maɓɓe mana fu si wonni nande qur'anu wala nder ton wa halla bihim damar yaake man kam yirbuki waɗi kuje fu gibba وهذا القرآن أنزله الله جل وعلا للتلاوة والعمل به nda qur'anu re nde allah jaaliɗo wagiɗo jippini nde ngam janguki nde wura ɓe maare derɗiraɓe ɓe kakkilen ma en jange qur'an en kabde dursugo nde wala kadi yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir allah wi min hoynani qur'an ɗo taskitoraki ha wajutoraki ha dursuki woodi jangiranɗo na malla woodi ciftoranɗo na
en jangede en dursede en habde en paamade en hutinire be ko on hamare en pamtine worɓe bo hasa amal hasa takallum ɗo ɗum kuugal en defnitirama be maga ɗo responsabilité kala julɗo fu wala mo dañama modibbo wala mo dañama dursugo qur'an wala mo dañama kayo be andat moye fu dañama bano tana moɗum dañira bami dañira an noon a dañira oya fu noon dañira se kadi moƴƴere allah seniɗo daɗi wayne no heɓrata amma en tine taari baɗe o allah jippini qur'anure nde ngam jangugo nde e hutinirgo ɓe maare inna alladina yatluna kitaba allahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih innahu ghafurun shakur. Allah ceniro wi inna alladina yatluna kitaba allahi andu ɓen jangoɓe deftere allah wa aqamu salata ɓe darni julde ɓe ɓoosinde wa anfaqu mimma razaqnahum ɓe nafki yoga komin dokki ɓe sirran wa alaniyatan cuuɗi ɗum ɓe banguɗum kamɓe woni yarjuna ɓe ɗon tammo tijaratan filu lan tabur ngu rusɓata filu maɓɓe ɗo ribat her maako fakat li waffiyahum ujurahum ngam allah hebbinana ɓe bar jariji maɓɓe wa yazidahum min fadli allah ɓesdana ɓe goymo ere muɗum innahu hanko allah gafuru ɗuuɗa farukijo sakuru ɗuuɗa yettijo o faran o yaafan o yettan bo jeyaɗo maako mo huuri be ko umri ɗum wa hada khatimatul kitab wa huwa khatimatul kitabi samawiya qur'anure nde kayre woni timmidirde defte samawinkeje defte ɗe allah seniɗo jippini daga to muɗum kayre woni ragarere maje wa huwa azamuha wa ajalluha kayre nden ɓuri ɗe mawnugo ɓuri ɗe teddugo yahkumu alayha wa yuhayminu alayha qur'anure nde nde hiitan dow defte ɗe ago fu kayre woni jaalide dow maje wa yusaddiqu ma fiha min haqqin qur'anure gonɗe ɗo gomɗina ko wonno ha defte arandeje jippinaɗe goo ko laati goonga wa yaruddu ma fiha min tahrifin wa tabdil qur'anu gonɗe lorna ko woni ha defte artunoɗe tahrifin milnuki wa tabdilin e wattititki ɗum masin yimɓe defte artuɓe ɓe canjino yo qur'anure nde nde waɗan nde lorna banno woni inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani israila aksara alladhi hum fihi yaftalifun wa innahu lahudan wa rahmatun lilmuminin. Allah ceniɗo wi inna hadha alqur'ana ande nde qur'anure yaqussu ala bani israila nde ɗo qissa nde ɗo yecca dow ɓiɓɓe israila woni yahuda en aksara alladhi hum fihi yaftalifun ɓurna ko ɓe laati ɓe ɗo lura her majum wa innahu lahudan qur'anure nde wallahi ɗum kanda wa rahmatun nde hinna e lil muminina heedi nuɗɗinɓe suratu namli aya 17:7 wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Allah ceniɗo wi min jippini her ma an muhammadu deftere ɓe goonga ndiga gomɗinoore ko woni yeeso maare iggo e defte kayre on jaalinde dow maate fa inna allah subhanahu wa ta'ala dammana hadha alqur'ana ma lam yatadamman gayrahu min alkutub andu allah mo sene ɓagaare woodani o longini qur'anure nde o waɗi nder maare ɗum ko waɗayno ha tanamaare iggo e defte fa fihi tawhidullahi azza wa jalla ɗon nder qur'anure nde woɗitinki allah jaaliɗo mawɗo wa fihi akhbarul madi ɗon nder qur'anure nde habaru caalinoɓe raalure daga no allah tagiri duniyaru daga no allah tagiri tagayfoji ɓe o resino ha leddi yeeso
ha o tagi annabi adama ha wari ha yetti men ha yande dargal ayi habaruji saadi ɓe ɗon ɗon wa akhbarul mustaqbali fi akhiri dunia non habaruji husiti ɗum ko tammi wargo ha yara gare duniyaru wa akhbaru yawmil qiyama non habaruji yande dalgal fuu ɗon nder qur'anu rema fihi naba'u ma qablakum wa khabaru ma ba'dakum ɗon nder qur'anu re nde habaru ko woni yeeso moɗon e habaru ɓen gonɓe ɓaawo moɗon فعن علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال اما اني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ستكون فتن قلت وما المخرج منها قال كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم هو الفصل ليس بالهزل هو الذي من تركه من جبار قسمه الله ومن ابتغى الهدى في غيره قسمه الله فهو حبل الله المتين فهو ده نافهم أمر نويني فهو حبل الله المتين وهو الذكر الحكيم وهو الصراط المستقيم وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسنة إلى آخر الحديث. حديث ودقت علي بن أبي طالب رضي الله عنه الله يرضى o wi finnan min o minani nulaaɗo allah mo salatu allah e jam muɗum tabitani ɗo wiya satakunu fitan fitinaji tan mi laatago fitinaji man kanji woni ɓe gorni jotta kaɓe nder duniya ɗona ɗo fu ɗon nder ton amma fitinaji ɗi o wiyata ɗo ɓurani mawnugo de o wi ɓultu mbimi wamal mahraju min ha ko woni wurtorde ha maaji yake to fitinawal waɗi noy goɗɗo waɗata kadi ha hisoɗi gala woy kitabullah deftere allah ayi yimɓe sendi addina islama geɓe geɓe sike kullu hisbin bima ladayhim farihun kala yeɓra fu ɗon sewroɓe ko woni nder ɗum dayade fu lortan qur'anu lortan hadiseji fihi ɗon nder qur'anure nde habaru ma qablakum habaru ko woni yeeso mon wa habaru ma badakum e habaru ko woni ɓaawo moɗon ayiɗi humpitago ko artinona laaru qur'an ayiɗi humpitago ko tammi wargona laaru qur'an wa hukmu ma baynakum e kiita hakkunde moɗon ayiɗi kiita woɗana laaru qur'an huwa alfaslu laysa bil hasr qur'anure nde kayre woni sendirore gonga e fewre nde laataki nde siido na hude wañowañude huwa alladi man tarakahu min jabbarin qasamahullah kayre woni goɗɗo dolɗo o mo accinde way kay mawnitiɗo bana mo wooda sey ko yiɗi huwata allah taƴan on man wa man ibtagal huda fi gayri qasamahulla mo ɗaɓɓiti kanda ha ko luuti qur'anu allah taƴan ɗum fa huwa habdullahi lmatin qur'anure nde kayre woni ɓoggol allah cembingol alkawal allah cembingal hakkunde mako ɓe takle mako wa huwa dhicru lhakim qur'anure nde kayre woni jikri marɗo hikima ayi jikru alhakim panderinde qur'anure ɗo wa huwa siratul mustaqim kayre nden woni ɗatal boosingal wa huwa alladi la tazigu bihi l ahwa qur'anure nde kayre woni nde giɗaɗe nafsu miilirta be muɗum wala taltabisu bihi l alsina ɗemɗe jillotirta be muɗum ila o wi ha yagoragare hadise akhrajahu darimi wurtinigol be limgal hadise o te ujune tati e temedde tati capanɗe tati e go'ago ha sunanu mako tema imam ahmad wurtinigol hadise o capanɗe jeena e go'o kay bo ha sunanu muɗum tema ko musnadu wa tirmiji wurtinigol kaɗum bo ha ragam hadise o ujune ɗiɗi e temedde joweenayi e sappo e go'o wa fihi bayanul ahkami shar'iyya ɗon ha nder qur'anure nde wangingo kiitaji ɗi sari'a wal hukmu bayna nnasi fihi ma ikhtalafu fihi ɗo ha nder qur'anure nde kiita hakkunde yimɓere ko ɓe luuri hen muɗum wa bayanul haqqi min al batili ɗon nder qur'anure nde wanginki gonga hibgo e fewre fa huwa al furqan kayre woni sendirore hakkunde gonga e fewre li annahu yufarriqu bayna al haqqi wal batili ngam nde sendiran hakkunde gonga e fewre kanjum waɗi kayre woni sendirore wa fihi l qasas
ɗon nder qur'an wure nde qissaji ko banno en mbi qissa daga allah fuɗɗi tagugo taga ha yahara gara men ha yimɓe koto ya aljanna koto ɓe yitte woto qisasul awwalin ɗon nder maare qissaji artunoɓe wa ahbaru umam sabiga e habaruji ummatore saalinde wa ahbaru rusuli e habaruji nelaɓe wa ahbaru man amana bihim e habaruji ɓen nuɗɗiniɓe nulaɓe wa ahbaru man kazabahum e habaruji ɓen pewnuɓe nulaɓe fu a tawa ɗum nder qur'an o wa ma halla bil mukadibin e ko hoɗani pewnuɓe nulaɓe goo wa ma akrama llahu bihi ta'iina min annasri watta'yidi walzuhuri ala man khalafahu e ko allah seniɗo teddiniri ɓen ɗowtaniɓe nulaɓe goo ɗiggo e ballal e sembiɗinki e jaaluki dow lutiɗɓe ɓe wa fihi l amsalu wal ibar ɗon nder qur'anure nde misaluji e waajuji al ibar waajuji taskitakiji wa fihi l mawaisu ɗon nder maare waajuji wa fihi awsaful janna ɗon nder qur'anure nde habaruji tindinoje aljanna wa awsafun nar e tindinoje yiite wa fihi sifatul mu'minin ɗon nder maare tindinoje mumini en wa sifatul munafiqin e tindinoje nafiki en wa sifatul kuffar e tindinoje heferɓe kullu dhalika mawjudun fil qur'an kala bolwa ɗum ɗo fofu ɗum ɗon nder qur'an wa aksaru minhu e ko ɓurata non ɗuɗugo ma fu ɗon nder qur'an wa fihi lwa'du walwa'id ɗon nder qur'anure nde ina e kalta to a nani ina kam ko allah seniɗo wolwi sigani yaɓe mako muminen a nani kalta bo yangada ka o sigani yaɗo mako heferɓe butuliɓe wa fihi min al ulumi ma la ya'lamuhu illa llah subhanahu wa ta'ala ɗon nder qur'anure nde ande nde wala mo andi ɗum se allah mo sene ɓagare woɗani fa innahu istamala min al ulumi ala ma la ya'lamuhu illa llah qur'anure nde nde mooɓi dow ande ɗen wala mo andiɗeni koyna allah fihi tawhid wal aqida ɗon ha nder qur'anure nde wotidirki allah e haɓɓere ko haɓɓete nder ɓernde wa bayanu asma'illahi wa sifati ɗon nder qur'anure nde wangingo inɗe allah e tindinoje maako daga ha suratul fatiha ɗo ayena to a jangi bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin nda alhamdu nda lillahi ayi allahu ɗon to rabbil alamin ayi ɗon to arrahmani rrahim rahmani rrahim pat ɗum inɗe allah tindinoje maako wa bayanu asma'illahi wa sifati ɗon nder qur'anure nde wangingo inɗe allah e tindinoje maako fa'alun lima yurid wal amru bi ibadatihi wa tarku ibadati ma siwa ɗon nder qur'anure nde umrore be rewuki mo hanko allah e accuki rewuki ko lutima wa fihi tahdiru min ashirki ɗon nder qur'anure rentingo iggo e shirku rentingo ta goɗɗo hawrana allah ɓetana muɗum wa bayanu anwa'i shirki ɗon nder qur'anure nde wanginki none shirku none kawtanma shirkul asgar shirkul akbar shirku pamaru naqisan kuuɗe amma wurtita dina shirku mandu wurtitan dina sam mo mayri be man ɗumoto nder yite ɗon nder qur'an wa bayanu kulli ma yata'allaqu bil imani billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin ɗon nder qur'anure nde wangingo kala ko jongititta be nuɗɗinki allah e nuɗɗinki ñalawmaare dagarere woni yande darngal e nuɗɗinki wodende malaika en e nuɗɗinki defte allah jippinaɗe e nuɗɗinki annaboye wal imanu bil qadari khayrihi wa shar ɗon nder qur'anure nde nuɗɗinki hoddirore hayru maare be sharru maare fihi arkanul iman ɗon nder qur'anure nde darange imanaku wa arkanul islam non ɗon nder qur'anure nde darange islamaku wa fihi min al ulumi wal akhbari wal qisasi wal amsali wal ibari wal mawa'idhi ma la yuhitu bihi illa Allah subhanahu wa ta'ala
ɗon nder qur'anure nde ande habaruji qissaji misaluji won balindi taskitirkiji wajuji ɗum ko mo filititta andal man ko ena allah ma soni e ɓagare woɗo walakin kullu alimin yahuju minhu bi qadri ilmi amma se kaka kala jam andal fo o hoosan ko woni ha qur'anu nde fodde andal maako wama yajhaluhu aksar wa aksar nder ko anda ɗum ha qur'anu kayum ɓuri ɗuɗugo fa innahu bahrun la taghidu ma'lumatuhu qur'anu ɗo ɗum maayo ngo ande muɗum tata wala yuhadu bi asrari qur'anu ɗo sirriji muɗum filitittake li annahu kalamullahi azza wa jal ngam qur'anu reɗo ɗum bolde allah jaaliɗo mawɗo wa fadlu ala sa'iri lkalami ka fadlillahi ala khalqi ɓural qur'anu ɗo luttuɗe bolle ba ɓural allah ɓurdi takle muɗum fakat nde ɗum wonde allah kana banni kadi wakat jaa targibu bi tilawati haqiqa sonnuki be janguki qur'anu wari wal iksaru min dhalika e ɗuɗɗinki janguki qur'anu wa bi tadabburihi wal amali bi e taskitago nde hutinira be maɗe kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkara ulul albab allah seni ɗo wi deftere min jippininde herma an muhammadu barkiɗinande ngam ɓe taskita ayaje maare jam en hakkilo boyo wajitoroɓe maɗe falaysa algaradu min qira'atihi mujarrada almururi ala al ayati lataki haaje a jangugo qur'anu ɗo lataki haaje jangugo qur'anu ɗo ɗum teɗugo salugo dow ayaje tan wa khadmi alqur'ani asra marratin aw 20 marra na jangugo timmina qur'anu nde 10 malla nde 20 tan woni haaje dey laysa hadha huwa almaqsudu na ɗo woni nufaye almaqsudu huwa alintifa'u bil qur'an ko woni nufaye kam kanjum woni nafitorago be qur'an ko woni haaje kam nafitorago be qur'an wal amalu bil qur'an ko won haaje kam hurugo be qur'an walakinna tilawata wasilatun ila al amal amma se kaka jangde kam ɗum laawol on yaago yotta ha kuugal wa tilawatu amalun salih jangugo qur'anu ɗum kuugal laamgal lakin la yaktasiru ala tilawa amma tanni kadi se kakata jango o rammiɗa kayen kadi o jangugo tan hutiniray kam balla budda min al amal accina deforde wala se ko wala sam se kuugal tawe wala budda min attadabburi se ko wala deforde wala se taskite qur'anu man bo wala budda min attafakkuri fi maani se ko ɓe deforde wala ha taskitago manaji maare hatta yantafi al abdu bi kalamillahi azza wa jal ha maccuɗo allah nafitoro be wolde allah jaaliɗo mawɗo waqad jaa fi lhadis haqiqa wari ha hadisa won anna man qara harfan min kitabillahi falahu hasana andu mo jangi harfere woore ha deftere allah wodanimo kuugal bongal o windante alif o jangi ɗo o windante kuugal bongal wal hasanatu bi asri amsaliha bongal gotal go be so wi sappo bana muɗum o heɓata o jangi alif ɗo annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi la aqulu alif lam mim harfu o wi mi wiyata alif lam mim ɗo tati fu hawta nder harfere dey walakin se kaka alifun harfu alif ɗum harfere wa lamun harfu lamu harfere wa mimun harfu mimi harfere alif lam mim harfeje tati sige barjari capai tati andi wagare barjari gori fu no fotina a andata sey yande to a yiɗum nden a wiya konto jemma ɓaynage fu miɗon ɓe jangana qur'anu tan mi huwoya kuugal feere yo habdu kadi ta a jangani jemma ɓe ñalo wa bi kulli harfin hasana be kala harfere woore fu o windante kuugal bongal wa bi kulli hasanatin asu hasanati be kala kuugal bongal gotal fu o heɓan kuuɗe boɗɗe sappo wa hajihi mudaafatun min allahi subhanahu wa ta'ala
ndaɗo sowani kibar jaari daga allah mosoni e magare wodani fatilawatul qur'ani mallubatun min al muslimin jangugo qur'anu re ɗaɓɓita ɗum iggo e julɓe wal amalu bihi wa tafahhumu ma'anihi non hurugo be qur'anu famtuki manaji mare ɗaɓɓita ɗum ha julɓe kullu dalika mallubun min al muslimin kala bolwa ɗum ɗo fof ɗaɓɓita ɗum ha julɗo may moy min be ma be oya wa illa fa inna alladhi yaqra'u al-qur'ana wa la ya'malu bihi yakunu hujjatan alayhi yawm al-qiyamah amma sonano qur'anu rego de jangiyama nde faamaka hutiniraka be mare hey qur'anu re man de tammi latugo hujja dow mako yande dargal wiya o jangi qur'anu fa alay o hutinira be mare fa alay faamu fa alay hutinirgo be mare de laata nde hujja dow maako to hujjatun alayhi ɗo hujja man ɗo na je hayru to hujjatun lahu on hujja je hayru to jonta ka goɗɗo wiya banni kan dikka to mi janngay qur'anu na an mo janngay kam mo wolwi haala ma sam haala jannguɗo mo hutinirande ma nda kay ummadde laatan hujja dow mum yo wala ha yaqulu sallallahu alayhi wa sallam ha qur'anu rende on mo salatu allah e jammu ɗum tabitani ɗo wiya wal qur'anu hujjatun laka aw hujjatun alayk qur'anu rendo ɗum hujja ma kayre on de marante hujja yande darngal a jangi qur'anu a dursi aɗa hutinira be mare surawol bakara be ali imran aɗo ardi ha yeeso an ka laamiɗo aɗo sakiti a wona wonde ɗo hujjanama ha nastoɗa aljanna nayi wo ka hujjatun lahu aw hujjatun alayka malla bo hujja dow ma mo jangi qur'anu hutinirtande yo taskito kadi kayen bo jotta ka hujja daran dow muɗum fa an abi malikin al-ashari radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam at-tuhuru satrul iman walhamdulillahi tamla'u al-mizan wa subhanallahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-samawati wal ardi wa salatu nurun wa sadaqatu burhan wa sabru diya wal qur'anu hujjatun laka aw alayk kullu an-nasi yaqdu fa ba'i'u nafsahu fa mutiquha wa mubiquha akhrajahu muslim hadisa wal wariha abu malik al-ashari radiyallahu anhu o wiinu laaɗo allah masalatu allah e jammu ɗum tabitani bi at-tuhuru satrul iman senu e ɗum reeta imanako laatu a ceniɗo kala wakkatiji ma fof a laata reeta imanako kama heɓi kuuɗe ma ɗe kuwata ɓaawo bo aɗo taskita ha reeta luttuɗum walhamdulillahi tamla'ul mizan wiigo alhamdulillahi ɗo hebbinanijolgal etergal kuuɗe ma yande dargal kadi bawal alhamdulillah gotel a wi ɗo hebbinan wa subhanallahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-samawati wal ardi subhanallahi kanji man ɗiɗo kebbina malla bo wingol ɗo hebbina ko woni hakkunde asama e lesdi wa salatu nuru julde ɗo annora wa sadaqatu burhan sadaga ɗum hujja wa sabru diya'u muñal ɗum jaygol wal qur'anu hujjatun laka aw alayka qur'anu re ɗum hujja ma ko bo hujja dow ma kullu nasi yawdu kala yimɓe fuu ɗo ndawa ha ɓe ndawata ɓe dilla ɗo fa ba'i'u nafsahu ko moye fu sorrowo nafsu mum ba yiyata yimɓe ɗo haɓɓi kuje yara ɗum mo sorra ɗo accuka noon ma moye fu ho'i nafsu mum ɗo ɗo haɓɓi ɗo ya sorrugo on fa mutiguha o dimɗinowo nafsu man aw mo biguha ko o kalko on hadisa o imam muslim wurtini hadisa o temeɗɗe ɗiɗi e nogas e tataɓo ɗum ɗo to goɗɗo yiini nda qur'anu rego ɗum kayre wolwana bana niman ɗo banni ɗum woni nden kam o taskiti to kuuɗe maako hujjatun laka ida aminta bihi qur'anu re ɗum hujja ma to a hutiniri be maare wa hujjatun alayka e jalamta amal bihi nden nde hujja dow ma woni a ɓuura e be maare bo fa inna alqur'ana yakunu hasman yawma alqiyamati li ashabihi alladhina hamaluhu wa khalafuhu wa lam ya'malu bihi andu qur'anu re nde jokkiran yande dargal be yimɓe maare ɓe dursi nde nden ɓe luuti nde ɓe huuray ɓe maare yande dargal qur'anu jokkiran be maɓɓe mo qur'anu jokkiri be muɗum aɗo tama isanna
ومن تبعه القرآن فإنه يزفه إلى النار نون ومن تبعه القرآن توكيدو دو جوتي ربيمون فإنه يزفه إلى النار عنده قرآن من دو وانو كان فكانني ومن تبع القرآن فإن القرآن يقوده إلى الجنة أما متوكي قرآن o kam o ɗon yeeso qur'an ɗo sakitimo sike yarba mo dillira yiide o bo qur'an on ɗo yeeso kanko ɗon ɗo sakitinde ɓuroɓe maare go yaɓuduhu ila llah yaɓuduhu ila aljanna qur'an ɗo wanmo yarano aljanna falqur'anu imma an yakuna amamaka yadulluka ala alkhayri qur'an ure nde imma nde ɗon yeeso ma nde ɗo ɗowe nde yaare alkhayru nde ɗo hande heedi khayru ويقودك إلى الجنة دلو ديار الجنة وإما أن يكون خلف ظهرك من لبو قرآن ورد لا تقل أباهما يرفوك إلى النار دلو يربي ياريك والعياذ بالله ملترى قال الله تعالى لبغيروي وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ Allah seni do wi annabi jo wi wa uhiya ilayya hadha alquran nda qur'an o rende wahyama her amdi unzirakum ngam mi waggina on bihi be mare ngam mi hulnira on mi rentinira on be mare wa man balaga be mo nde yotti ɗum fu suratul anam aya 19 ba fa huwa nadhiru qur'an o rende nde wagginore renta de ta wadu ka ja ayaha ayangada Allah yite renta de tata a waɗay kaza a yaha yangaɗa Allah yiite waɗu ka jajaha aljanna ta waɗu ka jajaha aljanna wa huwa hujjatu qur'anu nde hujja wa huwa qur'anu nde nu ɗume wa huwa qur'anu kayre nde jangetede le professeur la duusi ko mbuɗi ɓe heɓe nayi ɓeɗo mbaagi ha ɗo duusi ko mbuɗi ɓe heɓe to a dilli ha fannuwol ɗume ha fannuwol psychologie to ko mbuɗi bafulo sora jondewe soranday o wini o waɗini o wurni ɗume o wurni paturu maako o wowni ndu ha warti paturu maɓɓitan dammugal nasta maɓɓa o wurni ɓosaɗu maako ɓosaɗu o acci ɗum wennama weelo nangi ɗum o haɓɓi banan ha caka suudu ha dow ɓosaɗu waɗi dabare tari ni ha hefti yotti banan go ñaami o wurni ɓosaru maako to o wari hukkugol kusel fu o fiya lenguru ken ɓosaru wara o sakkinana ɗum ha warti to o fii lenguru ni ɓosaru jorde ɗo rufa ɗume ɗon ɓe holli toon ɓe holli hunde pat to a ekkiti a wawan ɓi adama ɗo hunde nde o ekkitinama fu o wawa ngam hakkilo maako ɓuran ɓosaru ɓe paturu ɓe waɗu fu noy waɗi kuje ɗo kayum wowi ɗo to kanko o ekkiti ɗo wawa professeur en docteur en ɗo hakkilo ɗon on famarɗo on ɓikkon waɗe anniya daga hande durse qur'anu to on waɗino daga ara on ɗo dursamo bisimilla ɓe dettiɗa be mo na docteur na professeur fu ɓena yejo fu ɓena yejo fu alaji ɗo hajimi baya nan ko sale fu o ayaje tati ɗo ñalomare fu jangude nde ujunere ha ala inchallah oɗo metata majjugo amma yiɗa to en volwiɗo to a dilli jottani he ko sakkini haala way ɓoye ma nasalullah salamata wal afiya wa huwa qur'anu rende qur'anu wayigo nayi nde jangetede alaji aɗo nana maganaɗo ko fuɗɗu ta waɗu waño wa huwa nuru naatu mi sukki haɗo aɗo yeccita yamna yaake a pamara ɗo aɗon no dursana na jotta wona fuɗɗi ɗum nayi ɗo yaha to wa huwa nurun liman waffaqahu llahu subhanahu wa taala qur'anu ɗum annora ɗum jaygol amma ha mo allah ɓangiɗo fondi ɗum en tore allah fonda en falaysa bada nujudil qur'ani uzrun li ahadi ɓaawo jippaaki qur'anu ko moye fu wala geldol kongole goɗɗo ko moye to yiɗi o jullo to idna o jullo to yiɗi yahudajo nasarajo walla muslim
malla bo to yiɗi kanko mana ɗo juusajo to yiɗi payen ta rewɗo jara mi wawata ƴewni ko kadi mawɗo nanani ko wiyata kam fo hujja ka o wala ko ɗume ɓawde qur'anu jippi hujja o wala ko ɗume ɗo bana noyi se o tokkode tan o habda o hutinira be maare li anna allah subhanahu wa taala bayyana fihi lhaqa min albatili ngam allah mo sene ɓagare wodani o wangini nder qur'anure nde gonga ɓe fewre wal huda min aldalali o wangini kanda ɗiggo e majjaɓe faman ahaja bihi wa amila bihi fa innahu yakunu min assuadai indallah mo hooyi qur'anu hutiniri be maare kanko o laatan nder waɓɓe heedi allah keɓanɓe haaje muɗum wa man arada anhu fa innahu yakunu min al asqiyai mo ɗoyiɗi nde accinde bo ka en bo laatan nder waɓtarɓe nder laska ko en aɗum nana ɓe wiya goɗɗo laska hoorejo sike goɗɗo wiyama laska ko a kuɓjo on man ɗo mo walata mo hayru walana ɗum heɓata hayru wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'isatan danka wa nahsuruhu yawma alqiyamati a'ma allah sadi ɗo wi wa man arada an dhikri ko moye ɗoyndi accini jikru am to ɗo ɗo qur'an on haɗo jikru ɗo inde ma fa nder maɗa fa inna lahu ma'isatan danka andu on ka wodani ɗum guure ɓilliɗe derɗirawo julɗo aɗa sinkana noon gurdam saɗi gurdam waɗiri ta accu qur'anu allah mo tagi yimɓe waɗi gurdam man saɗan koyanɗo kanko wi wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'isatan danka ko moye ɗo yiɗi acci qur'anure nde to wodani mo guure ɓilliɗe to yiɗi a mara duniyaru ndu fuu amma a seedata be ɓille to aɗo yiɗi a acci qur'anu goɗɗo feere ɗon yeccata wuro goye ha nder gure men daye men sam gure mawɗe ɗo sukajo milliardaire rewɓe nayi o mari amma belgol wala ɓe rewɓe wonɓe fof jahagala min garwa ngala toɗo minon min tato ƴowni min nasti ha salon mako yecci min haɓa da ko worri ɓe rewɓe wako noyi dabare nde min gaɗanta mo ha nder majum debbo feere jaɓɓiti mo dillan ɓangal ko nana dilli duwala ko nana dilli ay waɗi al umra wartigo wartidi be mota kesa ha to heɓi kuje ma ɗo ka ko yecci min ɗemgal ma ko ɓe nofruwa an yeɓilla waɗi na jawdi bo nda milliard ji oɗo mari na million ji dey milliard ji oɗo mari boutique mako ha wuro ɗo fu wa ne goɗɗo to a yaha boutique soggu kuje a sota to hakkilami ta yago sota boutique feere seha mako ngam ɓoyugo mi wiyayma yinna inde mako ko inde boutique ma mi wiyayma to a hefti to a heftayi bo aɗa andi accu non noon min ka komi walwiri ha ɗo ngam kungol allah ceniɗo wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'isatan danka ase ɗo hani no en wasamo be haala man mi wasa hoore am mi wasa an be oya fu ta en ɗoyru en acca qur'an en jange qur'an ɗo jemma e ñalowma en durse en ɗaɓɓite mana maare en kutinire be maare ɓilla woda wa nahsuru yawma alqiyamati a'ma accu ɓilla ha duniyaru go allah seniɗo wi min etanmo min moɓanmo yande dangal bo o bumɗo fayi mo acci qur'an ko masibo waɗi e noymo janngayno bosa o ka jannginde ɗo yiɗide dey nasalullah al afiya en ɗo tora allah hisneki wa an yaj'alana allahu wa iyyakum min ahli alquran min ɗo tora allah seniɗo waɗa min be moɗon fof hibgo yimɓe qur'anure alladina hafizuhu ɓen dursuɓe nde walladina talawhu haqqa tilawati e ɓen jannguɓe nde haqqi jannguki nde wa amilu bihi kuuruɓe ɓe maare wahtadu bi hadihi ɓe kanditori ɓe kanda maare wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain